Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ça va Zal? Machallah. Badda Série. Maodo machallah. Badda Tambere. Jam tan barika. Ça va bien. Machallah. Maodo machallah ko kawmoni do. Kawmo. Ko kawam ko tokaram quoi. Bismillah. Bismillah. Minen non koyde amen ko koyde jam quoi. Jam boy. Fan parce que machallah mi yimo koy legal do gonda ede wodi neddo gandana horema machallah. Fan donc kawmo umi États-Unis ko heccangi. Sen ko umi Amérique quoi. Donc gilo ari ndenen on ko min jewti danno quoi. Afami jono wino kam kanko mo yidi avant muruto dañe deb afami nderen kadi o yidi ko cukulel afami do wi kam non len min non machallah hakkilam addi tan ko an parce que galle ma do fami mi hen cukulel te kanko kadi aussi afami wi kam yidi ko cukulel quoi ka wadi wayi mu fama ay ko no wirma ni da ko non quoi so min gidi ngarmi do henne mi non yidi cutti si gidi mi jido no cukulel Yamaw, c'est que me reste. Je me reste en tout cas. Il reste mort. Je suis encore quand ko badam. Man di kare ko badira da kan kanyino forani ya dogde ya dewgal jinnal mu quoi. C'est quand andi do en quand andi wuro mi nay dar manda wuro mi non do galli won mo manti en cuude. Mané gallo mo ngarmi jetto so detim tan mamul. Mi salmti. Mi famani ana jumani kan ko an walla o ko kam o sohli biyew tuti min bi sikka an ala ko kam sohli biye tuti mara wona tutti yam kay yan o kay minen jidi yo kay minen jidi dum bonane dewla jidi dum kadi yala an tutti adam tutti fudde dum sappo didi du sappo didi baba ne rese du sappo didi cugulel ne resni ala du sappo didi cugulel te ko jango mim ko de ñande ko de jam kon odo babiraade odo ko minen jiji mara kay som reska jaar ko mara ko mawde seedo kono wona odo kay te tuti ki jango te dum do josum haali yumura do jabata ala bisik ma ko da non mi ko cugulel tan buri yidde biye non so wa wonde tan kadi ala problème ala min ka biyam kay wa wonde sa biyam kay cugulel te ki jango kan joni ala problème kay wa mi kam awkini kam 5 millions hanki pour mi dum min avant mi ko mbada fo mi kam il faut ko jodde den kalen baade ko nonu wi jen tan e joni kawa jara ala warga data jot ala jot malama jot jen ala jot ay hundi kala yow ka fam dirta jot yow ko hala joni bari dum harmani l'islam mi jabi jabi mberen yumra do min wawi nok fon kala mi yumra do haydara wawa hen ala kañu minen wala ko de tiaxan o yirim ko jam fami wallahi jum fami wallahi fami o ko dewgal ko gongi mun afami kadi so resi cugule ngel ko nowdum Amérique ko tona yaada ka cugule ngel afami minen non ko koyde jam so tawi non ne arrangement adi wallahi mbidi fami mi bismillah so tawi non wadi ngantu lega ngal machallah ala mbidi mi ngew halan kam tan adu woni nadde mojo dum ko dit galla men nan do en wallahi hay ka ko mo wallahi wala fer so bala nga def xewal dem ci Allah ba nga def no ala problème joni min jidi ko bawo jango aljuma c'est ça aljuma mat dagal aljuma dum de waaw met jang ko bawo jango dal burno arrangement quoi bawo jango ala problème bawo jang ala problème aga si joni bismillah joni dido 5 millions min document dum sayid ad wayi uddite jeewa dima sayid ala jara bir holima an ka kuddi moddi an boydi wala hani puddi dal aga si dum non wadi kaw jeewa ala jara mon jara bawo jang hol 5 millions bawo jango tan 5 heures beren 5 millions sen juli ala mam hala maw legal mam hala yim legal fu ma hala ni majima inshallah wadi gasi ni dum kay ala problème inshallah an sen juban kay an ka moddi an kay min famara non tan famara non man ba yir ciure ngel wala wi jam yi su salade bismillah wada artu do o ay mun su salade sak ciuglen ala sa ti wal fen jiyam inshallah inshallah 5 millions tutti wona ngi desteta Fatimetu wono Fatimet kam ro woni dan ma to nan do antan wulla be wulla wulla yan yon yan na gim yalla ngedde min gole su mi yeptere am ñefi jom lim jom mi ala do gallo mi ko mi jano de cere ma ngon me ngabudde ngaban mi gallo nen man dan not kun ala min sayi mi yewete min awon commandant so mi hitam mi yewete para
waɗa nobaji pour dañum do wawa nobaji mais jeere ko hen jeeyam yiyani jeere so wiya haali jeere kede mbattani ɗum kam hen jeeya kono boyat ew eyi aɗa andi ñantide mbeɗa ñanti machallah wonno kom dañi kom jogono kom tan hop kaɓe ɗo jande hoɓɓe seela am ga aɗa andi seela ɓoy bitono bay fall on goɗɗo e leggal ngal caggal ɗum eyyi bay fall oyɗo ɓarde kawa makko goto kawa makko ummi amérique hikam wade ɓooya mi ɓooya jaltuɗum haaji tan jam addunoɓe ɗum kawɗaɗo ummi amérique o waɗa ɗum hato kawɗaɗo wi ko ala ko ummi ɗum amérique arti ɗum sana yidde resde yidde resde te joni noon kawɗaɗo wi yidde resde te yidde resde cuuli tuksel e tuksel mbimako o yidde resde te ko yidde resde so ara yaade ko nawa debbo makko joni ɓuyi kanko bay faali ƴeewi leggal fof yiyani ɗo debbo mbo foti resde joni a yii addiɓe ɗo e galle yii omo yiɗi resde tuuti mi famani de holmo resata nder gallo mbiɗa tuuti tuutola hi tuuti ɓinguel men ko jaaɓiɗam jaaɓuɗo on sana onon mbimi najat walla mi jogor najji mbimi tuuti tuutam tuuti o ɗum tuuti wona debbo anan tuuti fo tuuti jogui si welam tuuti ten 13 ans wonda 14 ans tuuti jogui ko 12 ans tuuti ene jangga won cuuti toksel hakkille holno wawi hokkirde ɗum ɗo ay he jiɗim ko teya gartata haqqille ma tuuti resaka hande tuuti resaka janggo foppol ɗum hen soɗo mbiyam o resaka mbimi heɗom haalanma comme ay ɗoyti comme jiɗɗo waɗi avertir tan kono mi ganda mbiɗa foti waɗde ɗum tawa tinani ay tuuti ay vendredi ɗo gar aljuma oɗo garo dengal ko humte saɗa wela ngal humete saɗa metta ngal humete mi faytim wona mi haalam hewta mbiyam ko resaka hande o resaka janggo ɗum ko ɗum ponɗum hen mbiya o resaka hande o resaka janggo fani halta mimi halta haydara ga wona mi on bam makko ɗum kam fari metti kam gongue mum iyo noon million ngaji 5 jibnami koye joni mi yiyani million ngaji 5 ngara yam ruttin wona goto wat ses gay fom ɗum kam ɓe kon nan ɓe fusde ɗum programme ni ɗum de te juuɗe mon wonda par ce que onon gon yimmiraɓe c'est force mbaɗon hen juuɗe mon inchallah voilà noon ew ça va wonda downi ande ballal salamu aleykum aleykum salam on ceeɗi mon machallah to yayi woni e woɗɗan ko yettude jonjon moƴƴi so ari ɗo wimi fatima ari ɗo mbeɗa sohlimi ko ɓuuri yawde yecca e towam galle so ɗum ala ma bone wat argay topaɗa ko jaam mi suttama mi haalnito gonga mawne ko wiide waɗa komi yadanmi hande mi yaadam hen janggo te fof ponnum hen ko ɗum ponnum hen homto fayi wiiɗo hokkir tuuti joguiɗo duuɓi sappo e ɗiɗi omo hokkir ɗum eyyi ne woni mineur omo hokkir ɗum mariage en même temps ko ɓawa janggo kummo dewgal vendredi mbeɗa jaɓa ɗum ɗon tuutem ko janggo so yiɗa tuuti ko gagnol mimi añantoɓe ni tuuti ɗum mbawa wiiɗo so ari haalam caɗeɗa wara joni inchallah kumbis oɗo mi jottoni an ko kalantumani ay faati ko mawnam minen jiiɗi yummo e baba so wiyam waɗa hunde o waɗat ɗum ko gati fof kadi tayat an ko kalantumami mbaɗe nene ala ɗo ko an woni ɗo jaaha kaldiya e mawne ganduɗa ko yiiɗi wadde ko wonata par ce que tuuti mo wiyamo rokko ko cuklel toksel wawa wonde ga ɗum ga natade noppi ni allah ko gon kalda ko gon ko ɗum ɗo ko min o liccita ɗum so ummimi ɗo joni joni ko hedde zal fami sal ko mawnam mom haalde makko inchallah ala e caɗele goɗɗo ɗum wonta e o min ba mbiɗa mi yaha l'essentiel ko mbawmi haalande ma jaga kaldi e mbaɗe haydi kam ɗo ko yewtidde ma bisimilla koto bisimilla mbiɗa heeɗi jam jam bono eyyi bisimilla koto fatim joni joni ummi galle kono ko addimo galle koni woodi walla woodani ko ɗum jimmi namdade addimo galle ko haali toon ko wi o wi mbiɗa resde tuuti aɗa nanno ɗumen dewgal tuuti tuhlel tuksel heɓani hen nokku aɗa nanno ɗum e dewgal ɗum ko gonga walla ko poisson d'avril tan gonɗa koye funtudema wallahi wona poisson d'avril eyyi kodde fatim ari ko galle haalanma ɗum mbiɗa ko yaay o arno ƴeewɗo o tawani ɗon yaay joni noon ko an o haalanma
ganda ko hayde ko wona poisson defle tan wona poisson defle jang tuuti mi yi jiɗ ɗum comme dokko ɗum gorko te ko aljuma inchallah ko deggal ko yewtinte ka bandira debbitina ham noon aɗa fonna ardema haala makko ɓaɗa addima ha ɗum ganda ko destel ko cukalel tukosel gorko minen mawɓe heɗfaɓe min ɗo min cuwa heere seeɗa aɗa haalana min haala tuuti so dañi gorko min berte e gandanɗa hoorema tuuti ko cukalel heɓani hen no kay 12 ans moftima en wawa wonde hande wawa wonde janggo ɗum kam saɗa mbawi deccina ɗum guila hewɓitinani horya hay nokku ɗum noon ko sans tuuti sans tuuti aɗa yiɗi neɗɗo dañi 30 ans dañi 40 ans tawre sac tuulel dañi 13 ans dañi 12 ans dañi 15 ans rese tanko yettaki ɗo wona ɗum kalanumi ko an rewdere ma nde ko yaay kolta ɗum ko wona min ka koddu noon kono rewdere ma nde ko yaay kolta ɗum kono wona min haydara wawi hen mbaɗimi ko fatimi yo onon yo haydara mbawa hen yaay gotte ha kam te yayne sumi kalima min nandir ƴettu bagage ma yaay nanantama ɗum kala man wonta hande wonta janggo kam jiɗɗa ko awa dañca ɗum ete kadi suwa taw ha nena arani yahara hay no yes ari min kadra min nandir yaay wonta wawa wonde onon won caɗele onon ɓol mon caɗele o destet inchallah o destet ɗum won min pourquoi ɗum ɗo tan Maria Mukhtar won mariage wonno ɗe ko ñen gon yoji machallah mais an fuɗɗa fo yoɗata te fawate binga gemme ay bula tay bula la machallah alhamdulillah tay bula la bo ara mim an kam arombi robi ginnaade tuni di mata inde tuti ay tuti bu mbardo yimɓe tuti nam ara wala mi di bagu fi ko ngodo ko ma ni ci deforo bom ci nen bom deysa bandoyde tuti ga widum bandoyde yabata tuti no ngoro foto yodi ngoro foto ngodo ko musique maro ñanen ñanen mi hoti law non parce que wono yaabo waram de woni muus tan affaire bali kam tan encore e wonni mbita ma muus mi ton mi mariage widi non ono rebe kay ono rebe non baado o mariage bonni xaliss ala ni non kay da ala bagage fof o mariage bonni xaliss tan dal say bonne tan o mariage xaliss bonni ndeysaan ñu ngi lan ni ang maro ngay deju ni traitement wala traitement ngay deju tan wala paro ko tan ha yala ko ñona dum wana bitin karen ade no jeti boy ya diga si hay tak ko ngel lefi tuti ni lefi mal yente awdi boni ma gasino yalla wonnam jam tan amin mal yente inshallah mal yente inshallah ya mangi mir tuti rume tuti awala wala tuti ana mo tan tuti o mi yide yettumo ala ka yettumo wala no yettumo awal tan mi wala yettumo ko hegam yo ay posta